Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Torki Allah yo Allah moƴƴo e meɗen, yo Allah yaafo bakkatuji men ɗin, yo Allah waɗu en julɓe moƴƴuɓe naatoɓe aljanna. Allah tabintinu en e hoore sunna Allah sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah wallu walloɓe sunna ɓen, yo Allah wallu walloɓe sunna ɓen, yo Allah jogo juuɗe haɓoɓe sunna ɓen. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وزكي أنفسنا وآتها تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. Haray en jarni organise ɓe ɗo ɓen, en jarni musidɓe tawaɓe ɗon ɓen fou, en jarni wonɓe gaɗa to kadi, wonɓe wadde mutaba, wonɓe wattande fondo jokkutuɓe yewtere nden no heeɗi. En torki Allah en foppu yo Allah moƴƴo e meɗen, waɗa en famɓe diina. Wa jazakumullahu khairan. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngal ɗo landal no mumi no foti hara o, hara ko e téléphone, min kadi mi landitomo to goɗɗum. Mana memugol tew harmuɗo, inne joni tew jiibe, wano nayi, e dammi, e gerto, wara ɗum tun, warira no warira o, hara nano l'islam o inni yo hirse non. Ɗum noon ko tew jiibe, tew harmuɗo, ma tew kose. Kulle ɗe l'islam harmi ñamugol, harmini ñamugol ɗen, tebbel ɗum ɗum. Memugol tew on tun, harma. Taban sonti memi ƴiƴan nan haray ko be o loota ƴiƴan nan ka jungo makko, ma si ko conci ɗin memi. Kono noon ko konti ko soɓe, memugol soɓe, haray fi a memi soɓe o mara bakkatu. Ko woni a juulata, a lootali soɓe on si tawi no woodi ko lootire. Kono si tawi ko an woni e gollande ɓe, ko wonda e memirde ko ƴettugol naɓana ɓe, ma yeeya ɓe, ma ko e usine ka ɗum gollete ɗon, ko ɗon wonɗa, ko an woni ƴettude ɗa naɓaɗa, ambala ɗa, ƴetta ɗo paaka ɗa, hein? Ma ko ka ɗum yeeyete ko e boutique, ma ko e supermarché, ko an woni yaade ƴettoya ɗa, ɗum annoɗa, ko an woni, tigi on ya gollude e mum. Ɗum ɗon woni dagaki de. Amma yaade toon a memi, ɗum ɗon na fu sa faala a yiltinde a jogoɗa ha ronka wallina. Kono ɓay na irtisaq wonɗa e wadde, na ɗaɓɓirgol ɗon arsike. Andi no serti? La'allakum tafattan. Tawata ɓe no woodi nokkeli go e sunnaji go ɗi ɓe wowtali, ɓe andali, gasa hewtano ɓe lawnu, wona añugol diina ɓe wondi. Kono ɓay ɓe waddi diina kanko soobe, kala ko luutondiri e ko ɓe woowi kon, ɓe inna e ɗum ɗo na diina. Ɓe jaɓata ko doyi doyi ɓe ɗo faaminirte. Ñande ɓe faami sunna wo, ɓe jogiti sunna on, ɓe ɓuray enen attinoɓe na attude e mum goy. Ko ɓurata, ɓe wi ko ɓurata dolnude kal islam, ko ɓurnoɗo dolnude adol islam. Joni noon ko honno sukaaɓe ɓen watta? Sukaaɓe ɓen ko yo teddinɓe, jonnitaɓe haqqe maɓɓe on, kono ko yo ɓe gollitir sunna on dey. Ko yo ɓe gollitir sunna. Ɓay so en wi joni, kala yahuɗo tawi yimɓe mum ɓen yiɗa sunna, ko yo accutu. Fewndo ko ɓe andinɓe diina ko Allah jeyi. Wona min jeyi, wona an, wona soroma, wona ko Allah. Kadi ko Allah hasbata mo be feere. Wona mawɗo on tigi hasbata mo yawmal qiyama yoɓa mo. Wona karma ko makko, wona yaye makko, wona kawo makko, wona bappa makko. Ko Allah gooto. Haqqeji maɓɓe ɗi yo ɓe jonnite. Kono noon diina Allah kan ko Allah jeyi ka. Naam. Ɓe wi ko on no wiide nge sukaaɓe goo no woodi nodditiiɓe innuɓe ko ɓe salafiyankoɓe. Kono hiɓe heewi ruttugol karamoko ɓen e aybingol ɓe ma si karamokojo on falji nokku gootu. Ɓe bugo kala ko, hay ko hawrnino e sawaba kon fof. Fayda buy e maɓɓe no faami ko wiyete salafiya kon, ko dartagol karamoko ɓen, ɗaɓɓita ellaji karamoko ɓen, ko ɗum woni salafiya. On no wiiɗen e ɓen. Ɓee ɗo ko sukaaɓe faljuɓe. Ko mi anndi kon, ko mi tanƴini kon, ko faalaaɓe laawol, yitugol laawol moƴƴere, kono nokku goo ɓe faljoyi. Ko goonga karamoko ɓen wona masumuna few. Na oɗo, na oɗa. Nahnu la nuthbitu al-ismata li ahadin illa man athbata lahu ash-shar'u ismatahu. Enen yen jaɓi wonde ko woni faljata o ko Allah. Ko woni tabintintaake e faljere o ko nulaaɓe ɓen. Luttuɓe fof neɗɗo o yusibu wa yukhti. Karamoko jon, si o etike, fii ɗaɓɓutugol goonga, kono o faljoy e masala on, kono ko ɓaawo o gollitiri ko o mari feere ko moyenji ɗin fof e ganndal ngal, mo jogii baraaji. Ɓe faamu ɗum noon kadi. Man ijtahada fa akhta falahu ajrun, wa in asaba falahu ajran. Si o hawrondiri e sawaba, mo jogii baraaji laawi ɗiɗi. Ɓe sukaaɓe ɗo, yo ɓe wattan fondo moƴƴi, wona kamɓe nula ko saatana karamokooɓe ɓen ɗo. Ko haani ko neɗɗo on yo ndaaru ellaaji makko ɗin, so o ndaari ellaaji makko ɗin tun, fayda o yiyata ellaaji yimɓe ɓen goyi. Kono so o munni gite makko ɗen e ellaaji makko ɗin, o ndaari yimɓe ɓen tun, ellaaji fanɗuɗi e yimɓe ɓen ɗi njanɗay ka gite makko. Yo anndu non, tebbeeli karamokooɓe ɓen ko tooke, poison. Ko heewi e maɓɓe kamɓe sukaaɓe, si ɓe jooɗike, ko e hoore karamokooɓe ɓen ɓe jooɗi. Ɓe janngaali ka Allah wi, "Ya ayyuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni, inna ba'da adh-dhanni ithmun, wa la tajassasu, wa la yaghtab ba'dukum ba'dan, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh." Ghiba e namima min al-kaba'ir. Jooɗagol ño'a kaari, he, ɓen no waɗi hunde ka. Hani o janngu nokku, hani o falji, hay ka aya o falji. E, ɓen annda e hunde, ta ndaar ko men ta. Ɗo ko ella, ɓe sukaaɓe yo ɓe tuubu, ɓe rutto, ɓe toro Allah yaafuye. Ɓe eto, ɓe wakkilo, ɓe goltira sunna on, ko wiyetee salafiya, wonaa innitagol tun innde nden. Siri ta inni hoore ma salafi. Eti ko yimɓe salaf salih, ko ɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen, ko ɓe wannoo kon, no ɓe wuurirnoo non, ka piɓule maɓɓe, ka dewe maɓɓe, ka gollondire, ka jikkuuji, ka neediiji, eto an kadi waɗiraa non, aray gasi. La wazna lid da'wa. Nodditagol ko menen woni kaari en. A ɗum non tun de, ɗum hay huunde ko nafataa la. Ɗum peesataa hay fus. Almuhim, en tori Allah yo Allah fewnu en, fewna ɓe. Ɓe lanndi wo kon l'Islamu inni wo ɗi cérémonie ji ma bayanaaji watteeɗi ɗi mariage ji. Wallahi bayanaaji ɗin ka mariage, jooni piiji buy naati nder ton. Allah on fanɗi. Yii awaamu on ɗuuɗi, faandundeeji fii aduna on ɗuuɗi e muuɗum. Si tawii ko non, haray accugol ɗon ko ɗum ɓuri moƴƴude. Haray wontii bida few, baraaji alaa e muuɗum. Kala ko waɗiraaka fii Allah, Allah faalaaka. Si tawii no hara ko law no woniri non, non law, ndaaree karamokoojo, ɓay woɓɓe goo, si inama wano o bayana ɗo, ɓe arataa few. Khutba juma ɓe tawataake few, darsu ɓe tawataake. Si tawii ɓe répété haray ko sifa wano non, ko si tawii e ka wano faatunde, ma peera, ma dennabo, ko ɗum si ɓe mooɓondira. Profitugol ɗon ɓay tummondiraama ɗon, goɗɗo waɗa ɗon yewtere, tentini ko yowondiri e haqqeeji resondirɓe ɗiɗo. Ɓay ko heewi ko ngey sukaaɓe ɓen hannde, naa ka worɓe, naa ka rewɓe, anndaa fii haqqeeji resondirɓe. Yewti fii ɗum ɗon, haray no ella alaa. Kono si tawii teren on yalti raayiije ɗen, haray en anndi ko on to fokkita. Si tawii tun iwi e itaar mo sharia on wallini on, e wi goɗɗo jomba sonnaajo, sonnaajo on ardi e jiwo, ɓe na njutteejo. Imo ardi e jiwo, on jiwo ko baaba feere. Ko goɗɗo goo jombunoo mo, o heɓidi e makko on jiwo ɗon, nandi ɓe seedi ma gorko o maayi, sonnaajo on non jombaama, o ardi e on jiwo ɗon, o ne'oo non, on jiwo ne'oo ɗon, e ley koyɗe on gorko, yani ben yumma makko, moodi yumma makko, afwan. Wano non haa o curba. Kañum kadi no heɓunoo ɓiɗɗo, e debbo goo no heɓannoo mo ɓiɗɗo gorko. On ɓiɗɗo makko gorko yi'a non o jiwo mo ɓeyngu makko ardi e mum. O wi'a mo faalaa mo. No sella ka ɓe jombinira? Ii, no sella. Yani kanko baabaajo on o jombi neene on, ɓiɗɗo on jomba ɓiɗɗo on. Ma fi mushkila. Si tawii jooni ko axe mum wonno. Jooni yette soojo e ɓiɗɗo muɗum ɓe yaha ɗo, ɓe nana innde jiwo e yumma mum. Ɓe hewta ɓiɗɗo on, inna min o ko jirraawo goy, ko neene jiwo on min ko mo mi faala. Ma ɗum mawɗo yette soojo on. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Goɗɗo goo, mi sikku Shuwahil Qaadi, goɗɗo lanndaama ɗum e karamokooɓe. Lannda yeeso lanɗo. Goɗɗo ari, ani woɓɓe kadi accata haala waalo. O faala liɓude mo yeeso lanɗo on ɗon. O wi ɗum ɗon, si tawi wari no, est-ce que ɗum no dagi? Karamokoojo on inni, si tawi ɓen ɗon mo ɓe jiidanike oya, ɓen ɓiɓɓe ɗon ko honno ɓe waadi? Honno oɗa wiyata oɗa? Sa wolani la mi yetto ma ñaawoore nde. O miijite ronki anndude. O inni, "Ko mi anndine ko eɓɓuɗaa kon naa ko laatto." O wi si ɓe heɓidi ɓiɓɓe, oya wi'a oya kaaw, oya wi'a bappa. Oya wi'a oya kaaw, oya wi'a oya bappa. No dagi. Kala sini no dagi. De, o taw ɗofte ɓe ɗum ɗon few, parce que ko finde nde sellaa ɓe fawi e muɗum, Ko ɗum ɓe hadde mo waggol moƴƴere nden. Te so darni toon yimɓe ɓen naftore. E taban ɓe no Docteur Alphadio, ɓe seenike ɗo, ngeli ɓee ɗo ko menen e maɓɓe janngidi Jamia Islamia Maka, ka men fof min janngi nokku ngootu. Ɓe waɗi master maɓɓe on e doctorat maɓɓe on Maroc. Ko esiraaɓe meɗen, ɓe seenno semmbingol toorande nden, hara ɓe hiwro jamaa on ɗon. Eyi, musidɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo nde yettuɗen Allahu subhanahu wa taala no haanira no yettireede, jalnuɗen mo e dow neemaaji makko ɗin, du'anɗen Nelaaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam, e denndaangal sahaabaaɓe makko ɓen, e kala faalaaɗo e kala jokkuɗo laawol maɓɓe ngon haa ñande darngal ngal dari. E weltanike ceernaaɓe meɗen ɓen, e ɗo mi wowlugol ko mi faalaa wolde, goɗɗo lanndino lan goɗɗum nde balɗe, mi lanndoo ɓe fii yaw non kadi yaw anndu ɗum. Miɗo yewtude, o wi'i, ene karmoko maa en no woodi ɓe heewi jaabagol. Miɗo anndi ɓe anndaa piiji ɗin fof, ko ɓe banu Adama, no woodi ko ɓe anndaa. Kono han hannde nder ko ɓe lanndotoo kon, hawri hay si ɓe anndaa, tawata ɓe daaroyta fii mum, ɓe jaaboo on tigi, goɗɗum yalta e nder muɗum. Hani maana, ɓe lanndi, hawri ɓe lanndooɓe ko ɓe waawaali jaabaade. Mi wi'i, ooyi, kono miɗo marani ɓe lanndal ngal ɓe waawataa jaabaade. O wi'i, ɗa marani Docteur Madouri lanndal ko ɓe waawataa jaabaade? Mi wi'i, taban ilan mari. Wo ilan yiɗi a lanndo ɓe ngal lanndal tande am. Min mi lanndotaako ɓe, mi lanndoto hoore am, mi jaabo. O wi'i, awa ko honɗum? Mi wi'i, lanndo ɓe si ɓe anndi ganndal maɓɓe ngal ko honto itti. Ɓe anndaa ngal ɗon jawaabu. Cheikh hafidahullahu taala, لا والله لا نقول لأنه حاضر هنا، لكن تسمية الأشياء بأسمائها هي الحق. نسمي الرجال بأسمائهم. Torike Allah no yo Allah duumin balɗe maɓɓe, okkora ɓe cellal, e okkora ɓe ikhlas e yanganagol jama maɓɓe on e diina kan. Hara yewtere ko ɓe yewti kon fii sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, waɗɗagol ñentingol sunna Nelaaɗo. Si naano ɓay ɓe wi'i jooni yam yewtu miniti gooto, alaa ko mi wola ɗo, ɓe laɓɓinani en, ɓe anndini en no waɗɗini e meɗen. Ko aayeeji ɗiɗi tun mi wolta fii muɗum ko tentini ɗum. Aranun ɗum, hiɗen anndi ko Allah wi'i, نفى الإيمان عن من لا يرجع في نوازله إلى حكم النبي صلى الله عليه وسلم واستسلم له. فقال سبحانه: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Allah wi'i, Muhammad, wallahi, Joomi ma wondirii zaati makko ki. Ɓe gomɗintaa. Ɓe gomɗintaa, haa wona ko an woni mo ɓe ñaawinta e ko ɓe yeddondiri kon e muɗum. Si a ñaawi kadi, ko ñaawiɗaa kon waalanoo ɓe, ɓe jebbila, ɓe waaloo, ɓe jaɓa, ɓe weltoroo kadi. Idan o sunna mo ɓe woni on yewtude fii muɗum, maa mo ɓe maakani en fii muɗum ɗo, ko ya neɗɗanke on, ko ya weltor si mo gollitirde. Ko ɗon adiiɓe ɓen, ko ɗon ɓe ɓuri en. Ɗa anndi ñande goo sahaabaajo Nelaaɗo goo hari no wooda o tagudi makko ni laɓaaka. Himo faalaa jombude. O ari ka Nelaaɗo, wi'i, Nelaaɗo, ene naa mo gomɗinii ma. O gomɗinii Allah, o gomɗinii ma, o gomɗinii ñalaande sakkitoroore nden. O wuurii e hoore ɗum, o maayi, Allah jombinay mo hurun in ka aljanna. Nelaaɗo wi'i, ko non woni. O wi'i, naa ene hurul in, hakke manna ko ɓe labaa kon. Si goɗɗo e maɓɓe, gooto e maɓɓe yaltini dense makko, jalbeende nden sudday kammu e leydi jalbeende. Waɗaali, o wi'i, hii, ko naa fii hoore maɓɓe dey, ko fii kaariijo. Sabi, i, awa landoɗen jiwo yahoowo on nani. Jiwo on nani. Haza huwa baytul qasid. Ko ɗo woni mahallu shahid o. Ka ɗoftagol yamiroore Nelaaɗo, ko honno sahaaba ɓen wondirno e mum. Ɓay ɓiɗɗo on nani hiɓe yewta, o wi'i, kori jan, ko honɗum landotoɗon lan? Ɓe wi'i, ko Nelaaɗo neli e amen ɗo ɗen, kaarijo no faalaa ma, yamen lan. O wi'i, Nelaaɗo nela e mooɗon fii goɗɗum ko yowondiri e an, diisoɗon lan, tongoɗon e ɗoftagol yamiroore Nelaaɗo nden. Ko honɗum tongi on naɓugol lan ka gorko? Aaya Qur'aana tippi, janngetee ɗum haa ñande darngal ngal darii fii mantugol on jiwo. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Ko ɗum, ko noon julɗo haani wonirde. Allah daali, Nelaaɗo maaki, la, sami'na wa ata'na. O zaman ɗo ɗen la marsata. Man rabbu hadha zaman? Alaysa Allah? Man yarzuqu annas fi hadha zaman? Alaysa Allah? Tahta as-sama man nazillu? Alaysa Allah? Al ardi man namshi? Alaysa Allah? Man rabbul hawa? Alaysa Allah? Ko Allah jeyi ɗum fof, ko ɗum wiyeten o zaman ɗo, o zaman ɗa na gootum. Ko henndu ndun ngungu wonɗen feefude fewndo ɗo. Ko goɗɗo jeyi mon ngu zaman ɗo, ko na Allah, ko jeynooɗo oɗa zaman ɗa, neli nelaaɗo bi risala khalida ila qiyami sa'a. Nelal yahay ngal haa ñande darngal ngal dari. Zaman alaa e muɗum. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam timminiren ɗum ɗo. Ñande ɓe tindino Abdullah ibn Mas'ud fi mofte ɗen, ɓe joɗɗini mo, ɓe ciifi ciifol, ɓe wi, "Hada siratullahi ilal janna." Ɓe waɗi ka seraaji ciipi ciipi, ɓe wi, "Hadi subul, wa ala ra'si kulliha shay'un wal jinayat." Diina kan fof, o addora hadiseeje ɗen e aayeeje Qur'aan on e konnguɗi karamokooɓe ɓen e muɗum, o wi deftere nden Sharhu Sunna, yani firugol sunna kan, ay sharhu diin. Idan fa diin huwa sunna. Gooto kala e mooɗon yaw ƴettu ɗum ɗo, Ibnul Qayyim wi, karamokooɓe aranɓe ɓen wi'i, kala gollal gollal ngal ka aduna, hingal mari registre ji ɗiɗi, ɗi fontanoyte joom mum ñande darngal. Registre arano on, lima fa'alta, ko honɗum waɗanɗaa ɗe golle. Registre ɗimmo on, kayfa fa'alta, ko honno huwirɗaa nde golle ɗon. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Leereeji hara ɓe mocca kamɓe tun. No moƴa ko golle yette bari ɓen. Wonaa ko haani sonnaajo ko eman. Jaazibiya, pooɗay. Si tawii on tigi moccay, gorko o moccay sonnaajo, wonaa zuu maharam makko, no haani hara zuu maharam sonnaajo on no ɗon, maa moodibbo sonnaajo on no ɗon. Seytaaneeji ɗin wonaa ka nawningol tun ɗi boniri. Hiɗi boniri kadi ukkindirgol hakkunde gorko e debbo, hara naa laawol ngol shari'a waɗi. Ɗon kadi ɗi mbirtaa ɗo moƴƴi. No anndiɗen ni hiɗi liɓa goɗɗo, nawnina mo, turna mo haqqille ɗen, liɓa mo, faɗɗina mo. No ɗi mbirtiraa ɗon non, hiɗi mbirtiraa defugol goɗɗo waɗa bakkaatu, cuɗana mo, labinana mo oo ɗoo debbo, ko ɗon ɗi ɓuri mbirteede. Wa alayhi. Si tawii on tigi moccay sonnaajo, yo taw hara zuu maharam sonnaajo on no ɗon, maa moodibbo sonnaajo on no ɗon, yo taw hara sonnaajo on kadi no waɗa conci, no sudda, hara o yi'ataa e sonnaajo on ko jiñinta gorko so o yi'i e sonnaajo. Kono ko jarribaa kon wattanaa yila e moccooɓe ɗuuɗuɓe, naa fow. Kono moccooɓe buy hiɓe mortaade ngon senngo ɗo moƴƴi non. Moƴƴi non. Mi yeetike on sonnaajo, min, ko mi anndi kon, ɓay sonna ɓe nodday lan. Mi yahi ka moccooɓe ɗo, kono ɓe waɗi mi huunde ka ndaarale, ɓe wi ko ustaas ɓe, ɓe waɗi waare, kono ɓe waɗi ni, ɓe waɗi ni, ɓe waɗi ni, tawa hee, muraadu no ton. Sonnaajo noddi lan ɗo, o inni wo, oya no moccude mo, o naɓi junngo mum haa o naɓi ka hakkunde koyɗe makko. Woni molgol o ɓeydi, o inni ko jinnaaji, junngal ngo mi jeyaa ngo fewndo, ko jinnaaji ɗon naɓude mi. Ini ɓanndiyaagal. Goɗɗo ko kadi inni mi, ko anta ɗo, anta no ɗo moccoowo woni. Jiwo on o inni mo ɓay o yahi moccugol mo, o mocce ndiyan, o wi kono ko yo o ɓorto, o loota mo. O ɓorti mo haa o laaɓi, o looti mo ndiyan ɗan. Min ni kono ɓay on kadi lootagol ɗon, o lootima ɗon kadi, on lootino lonngal. O dumati o jali. Min ni, an a debbo janano, ɓortoɗaa. Jiwo fewndiiɗo, ɓortoɗaa haa laaɓa. Gorko janano loote. So gayno yo foti lootaade kadi lonngal koy. Allahul musta'an. Haray, si waɗi piiji no nder ton, tawa no woodi na fow. Woodi hulooɓe Allah, kono ɗon muraan ɗon, ɗon min no maapini mi moƴƴino, wallahi, no maapini mi ka moccugol hiyo, hiyo. Ko ɓurata yande ko jiwɓe ɓen. Ɓen ɓurata yande. Seytaane ko ɓen ɓuri jokkude. Ko fii honɗun ɗi ɓuri jokkande jiwɓe ɓen e ɗi worɓe ɓen? Ko fii yo yimɓe ɓen yo yeddu Allah ngon sengo ɗon kadi. Seytaaneeji ɗi weltataako sinaa tuma jiyaaɗo Allah on morti. Sa o morti o, haray kanji haaju majji feewi. Ko ɗaɓɓayno kon kanji haray marsiri. Ɗon ko yo wattane fondo moƴƴi. Ngon sengo ɗon e sengo angal laɓɓinangol Allah annduye on e moccugol ngol. Tawa haqqille mun ɗen ko woni woo, ko ko wona yoɓeede kon. Ɗum ɗon kadi no juude moƴƴi non e moccooɓe ɓen, waɗi fayda moccooɓe buy jooni, kamɓe e jinnaaji ɗin ko maama ñuuku ɓe woni e waɗde. Woni ko maama ñuuku, ñukaate, waɗandigol, mi yalti, janngo haray gine atti kadi. Gasa o mocca fen non, yalta. Kanka ɗo o yaltu ɗon, o yaha seeɗa taangi arti. E, awa ɓe non, ustaz en awa, o yanti, o yani kadi. Puisque en andi ko bande e bande woni howondirde. Allahul musta'an. Goɗɗo lanndi mo ko honɗum woni ñaawoore yaagol uddutugol juulirde Shi'aaɓe ɓen. Tagaaki kala ka Shi'aajo watta fii diina muuɗum. Yakfiika an taqula laka diinuka waliya diini. Yaa wi'u an e diina maa ton, e juulirɗe maa ton, e alhaali maa ton, hakkitande maa ton. Tagaaki kawnti yaha o mawnde ɗum, haray maanaa ko qirritagol wonde hii ɓee ɗoo kadi problème alaa, enen maɓɓe fof ko e ngootu. Wano woɓɓe woni fiɓiri non. No, kamɓe kadi ko siɓɓe meɗen, kamɓe kadi ɓe juulay, kamɓe kadi ɓe hooray, ɓe yaha e Makka, ɓe hajjay, haray ɓe jannga Alqur'aan. A anndaa ko ɓe fiɓi nder ton. Ɗi ko mazahir. Shi'a, ko ɓe waɗi diina ko wasiila, wonaa gaaya. Diina ko ƴanngal fii hewtugol ko ɓe faalaa ɗum. Honɗum ɓe faalaa? Honi hadaf on tigi, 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 tigi? Shi'ayaagal, hadaf on tigi, tigi, annduɗo nder ton, nder ko ɓe huulani kon bit on, ko iqamatu ad-dawla al-farisiya, aw al-mamlaka al-farisiya. Ko fii artirgol laamateeri Farisiyankooɓe joginoondi doole, tawi ko première puissance maa deuxième puissance e aduna on, on tumaati hakkunde maɓɓe Ruum. Ko ɗum ɗon woni ko ɓe fokkitani. Jooni noon ko laawi honɗi, moyenji honɗi ɓe gollitirta, ko laawi honɗi ɓe rewata fii yo ɗum wonu? Ɓen no jeyaa e ko watten, ko gollitirten, wi'ugol diina, nodden awa ko Shi'a, ko Ahlul Bayt. Ko yimɓe suudu ndun, suudu hondu? Ɗo yimɓe ronki faamude, yimɓe Huzal ɓe, yimɓe meɗen Fuufala fof ɓe anndaa e huunde. Ko Ahlul Bayt Yazdajard. Wonaa Ahlul Bayt Nabi sallallahu alaihi wasallam few. Kono ko ɗum ɗon ɓe feññinta, puisque yaltitataa ɗo jooni awa mahen mawninen suudu Farisiyankooɓe ɓen. Ɗum ɗon ɓeeɓataa ko jokka ɓe. Ko mahen mawninen yimɓe suudu ndun, ɓe faamina ko feeñi ko suudu Nelaaɗo. Kono ko woni nder ton ko suudu Yazdajard, lanɗo maɓɓe oya. Ko fii honɗum waɗi ɗum, ko ɗum woni nder ton? Ɓiɓɓe Ali ɓen radiyallahu ta'ala anhu, Alhasan no e maɓɓe, Alhuseyn no e maɓɓe. Ko fii honɗum ɓee almaamiiɓe 12 fuu ko e telen Alhuseyni tun? Alhasan kan hay gooto alaa ton. Muhammad ibn Hanafiya on kadi ko ɓiɗɗo Ali, on kan tawaaka. Ko ɓay ɓee ɗaa Alhuseyn o jombuno ɓiɗɗo lanɗo maɓɓe Yazdajard on. Laawol kisal ko laawol. Jooni on ɗon, ɓen ɗon almaamiiɓe ɓe ɓe konti ɓen fuu, pati maɓɓe maa neene maɓɓe ko Farisiyankoojo. Ko ton woni dewol ngol. Tigi on Shi'a ɓen, neɗɗo Ahlu Sunna wal Jamaa, julɓe luttuɓe fof, ko ɓe feere, Shi'a no feere kañum tun, yo ɓe jokku toon dewe maɓɓe no ɓe faalira o, ta taw to uttugol juulirde maɓɓe, ta taw Ashura maɓɓe, ta taw kala tukuus maɓɓe ko ɓe watta kon fii diina maɓɓe, ɓe jokku haaju maɓɓe toon. Allahu musta'an. Jiyaaɗo. Aɗa honno no waɗi? Dimo ka. O ɓe lanndi o jiyaaɗo, si warii goɗɗo, si tawi no haana warteede. No fottana wonde si tawi jiyaaɗo warii dimo e hoore tembete, amdu udwan, shartiji ɗin fow timmi, siɓɓe waraaɗo on, ɓe muñaaki ko warteteeɗo. Ɗum ɗon biduni khilaf. Ko honto yeddondiral ngal woni? Ko si tawi ko dimo wari jiyaaɗo e hoore tembete. Est-ce que o wartete ka o wartataake? Ko yo yoɓu qiima oya on. Jumhuur en wi o wartataake. Ko qiima on o yoɓata. Woɓɓe goo wi, si tawi ko jiyaaɗo goɗɗo o wari, na jiyaaɗo makko on, o wartete. Woɓɓe goo inni o wartete, hay si tawi ko jiyaaɗo makko o wari. Ɓe ƴetti o aaya, "Wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi." Jumhuur en ƴetti al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha. Ɓeeɗa wiiɓe on tigi o wartete hay si ko dimo, so wari jiyaaɗo makko on, ɓe ƴetti hadis mo sella, kala sallallahu alaihi wasallam wo Nelaaɗo maaki, "Man qatala abdahu qatalnahu." Mo wari jiyaaɗo mum, ɓe warto mo. Kono hadis on na selluɗo. Ka raɓɓiɗi ɗon, si tawi ko jiyaaɗo on wari dimo, tembete, ngayngu, shartiji ɗi fof timmi, mawaaniji ɗi fof waɗi intifa, yottete. Parce que ko ɓurɗo fanɗude on wari ɓurɗo njanɗude on. Parce que ko ɓurɗo njanɗude on wari ɓurɗo fanɗude on, ko ɗon yeddinal ngal woni. Allah dandu en warde, Allah dandu en wareede e hoore tooñe. Si tawi ko jiyaaɗo wari jiyaaɗo, al abdu bil abdi, ko yo warte. Woɓɓe inni na yo warte, parce que ko jawdi o bonni, ko yo yoɓu qiima on. Hombo yoɓata qiima on? Ko jeyɗo mo. Si tawi jeyɗo mo on yoɓi, awa, si jeyɗo mo on yoɓaali, o jonna o yaware. Selli ko o wartata. La ilaha illallah. O ko yette ɗumaajo. Mi alaa jammutude hannde. O yette ɗumaajo, o ƴetti, o jogii rewɓe nayo ka fulawa. O immi tun ari ka saare ga, o ƴetti ga goɗɗo. Ɓe inni, "E, a waɗi njow?" O inni, "Non, non, oɗo ko korɗo." Ɓe inni o, "Hay si ko korɗo goɗɗo, si tawi a humu dewgal hakkunde ma e makko, hara ɗo ko ɓeyngu wiyetee, ko nikaa." Ɓe inni, "Sa accitaali mo to, a ƴetti rewɓe njowo, hara en aldaa few, bolonda on, ɓe daranii mo ka ndiyan hewtata woppo." Yahi haa o accitoyi goɗɗo goo e ɓee to. O nanndi ko o yi'i